eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti e windande men ɗimmire ha joni koye jaahe gonɗen. Allah wallino en on kollama jaa o so tawi a naati hen no wayata hankkadi jangde nde fuɗɗima weɓande on wadde on gandi jaa o no a naatiri hen hande kadi mbaɗen feere yewen o no natirta hen joni noon ɗo woni Dental Dina TV mo jeeyanoka hen jiɗɗo jeeyede hen ko ɗo garata naata bindoɗa jangga mbaɗa ballal ma faade e numéro oɗo 77 906 14 81 mbaɗa jinguere ma e ballal ma. Hande noon windande ɗimmire e harfeere jaande ha joni koye jangonɗen ɗum ɗo woni jaa mawɗo ɗum ɗo woni jaa tokoso so wonde wonti ji ɗo fooɗani so wonde poɗɗo mbiya jii adima mbiya ijji fooɗani gara pooɗa ɗo mbiya ijji gasi ɗo lombamo mbiya ijji fooɗani ɗo mbiya ijji fooɗi ay ko ɗo haaɗi ɗo henno fillira ko ha fota e bindi ɗi ɗum sawi waɗɗum 4 o ɓeydi hen goto wadde ko ɗon haaɗi ji ji woodi ko ji e ji ij jij jiij ko jangete e jaa mawɗo masiraɗo ko ni foti ko jeegom hawrata ɗiɗi ji ji heeɓi goo ɗimmijo ko ij gasi tataɓijo ko jij jiij kala masgal ni masirte ƴetta o heeda yeeso kono goto ɗiɗi heeda yeeso ɗo gasa mbiya ɗo ji ɗo mbiya ji ɗo noon masgal ngal ado arde o ado arde ejji ɗo o ado arde mbiya ij gasi ɗo ne gasi ɗo no lomba masgal ngal mbiya jij fooɗani gara lomba podgal hakkude mbiya jiij wadde andi yan kadi jaa mawɗo jaa tokoso no masirte to banggue tawde Allah wallinoma a andi jaa mawɗo tokoso so tawi a naati hen no jangorto hande kadi a dañi windande hesere ji ji ij ij jij jiij en kaaliɗo ƴette kuɗol e karne mbañirɗon jangon windande mon ɗimmire lombi hen tan ko ɓolo windande adina nde wonno hen ko a tan ɗone a hollama ko jangete e ji masiraɗo gasi kala ko windoya e muɗum ko naati hen a janggani ko ngal ɗo ma alluwal woni a wawani alluwal kala nde janguinoɗa gaynuɗa andungal hankkadi a sirte e maggal gongal kay arata kay waɗa hen goɗɗum wa amma kala hen alluwal gargal eɗen nanna hen tan masgal gotal ay ngalɗa alluwal gongal ala ko nanano hen so wona ɗimmal ngal ne ala ko nanna hen so wona garawal tataɓal ngal ne nanne hen nayeɓal ngal nanne hen joyoɓal ngal nanne hen gaynon ja hankkadi on certe kadi ja yo Allah hokku en nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam